Bandiraɓe fulɓe on calminama on jurama on jaɓɓama he Kiws Pulaar Pro. Kiws Pulaar ko application jirgue mo ganduɗa fandare muɗum ko yidde ɓamtude leñol Pulaar ngol e ɓamtugol to banggue pinal e foof e nannudgol nannude ɗemgal ngal e kala ko wiyete banggue technologie e kutorɗo meɗen e hon noon kadi ni he kala ko yewte banggue pijorloji meɗen taw en wawi yewitade e banggue pinal e jangde e coñce meɗen culture aji meɗen e ko nande ɗum ɗon ko ɗum addi Kiws Pulaar ari kadi Kiws ko jirgui mo ganduɗa homma sahaji so tawi en gonde sehlaɓe meɗen walla en jiiɗi tan humpitade gande meɗen kutorɗen Kiws Pulaar gam yidde ɓamtude Pulaar e ɓamtude kadi pinal meɗen. So dari ɗo ko hewɓe noddami namnomi wonde holno application o marsirat ɗum ɗo won ɗo catégorie ji waɗi ko banggueji kewɗi so dari kettuɗo ɗo won ɗon ko Kiws pinal won kala ko yewte banggue pinal sa ñoƴƴi ɗo ko ɗum ɗo arat waɗi ko puɗɗotoɗo niveau ji tati niveau puɗɗotoɗo e niveau caɓorɗo e niveau neɗɗo porɗo mo ganduɗa homma en humpiti pinal no fewi kañum ñoƴƴata porɗo o gam wawde humpitade hoore muɗum. Son ƴeewi ɗo comme exemple holko firti kanŋe ɓaleejo ko hollirde wonde joni konngol ɓurgol wawa huutide so wiyama kanŋe ɓaleejo fandara hen ko Kiws o wiyata ko pétrole so appareil ñoƴƴat ɗo ko wiyete ko jokku walla saktu sa welama ɗo saktu saktu sa yiiɗi neldude ɗum yimɓe woɓɓe voilà aɗa wawi naddi Facebook appareil nelda namdal ngal e groupe appareil neldama jiɗɗa o neldude e joni ɗo ngal ɗo namdal hol petto bal ediɗe hebde bal kanŋe ballon d'or ɗo ko Stanley mbaɗa jokku kadi jewta koni ha application gas banggue yewte banggue diine kadi ko noon waɗi puɗɗotoɗo waɗi caɓorɗo waɗi porɗo sen dari ɗo joni hol debbe ediɗo nadde e l'islam en jogui namde toɓɓe ɗeɗo nayyi gonɗe ɗo imma ma woni ko Amina walla ko Aisha walla ko Khadija walla Soumayya joni ñoƴƴen ɗo ko Khadija sa gayni ñoƴƴa ɗo bouton kettuɗo banggue ma ñaam jokku kadi jokta hol annabi mo inde mum ɓuuri haalede e Qur'an ɗo enen jogui namde tati Isa Mouhammad Ibrahim Moussa so tawi namdal ngal ɗo ko Moussa joni so tawi a yiiɗi saktude manam a saggi a yiiɗi saggitade neɗɗo goɗɗo a ñoƴƴat ɗo saktu tan après neldama jiɗɗa o neldude comme ɗo mi neldu ɗum oɗo sehili biteɗo Oumar Sy après mi neldam namdal ngal wondi affaire o faami ha labjar won hal annabi kanko mo yi namdal ngal o jabnoma voilà en paami ɗo mataw gasi koni ha foof gasi Kiws foof oɗo jon Kiws foof fo ɗo dendagal Kiws gonɗi application o ma taw ɗumen ɗo sammittoɓe ko yimɓe joguiɓe gandal wawɓe ma woni ko ittude bilew walla ittude tooke accinde simmi yitude jawdi so tawi jaabol cellugol ngol ko aɗa andi ɗum ñoƴƴa ɗo joni ma en jaabol cellugol ngol ko ittude tooke ko ɗum fulɓe innira sammittoɓe kono ma en ƴettu ngol ganduɗa sellani comme ɗo mbiyen yitude jawdi majjudi voilà mo wima ittude tooke kañum woni jaabol cellugol ngol sa gayni puɗɗa jokkude koni application wayi ha gasi ɗo sen ƴeewi kadi Kiws kel mendi ma on paam ɗo kadi ko noon wayi gueɗe fof ko ni jarata gas sa gayni tan après a yewtata e niveau dewɗo hen sen dari ɗo joni application sa yiiɗi neldude ɗum sehilaɓe ma a ñoƴƴat ga e dow to hoto waɗɗo diide tati ɗe ñoƴƴa ɗo ma yi ɗo ɗi winda noddu sehilaɓe sa ñoƴƴi noddu sehilaɓe tan aɗa wawi ɗum neldude e WhatsApp aɗa wawi ɗum neldude Facebook mbeɗa yiiɗi beelma cakton application beelma yimɓeɓe mbawa kadi fijirde ɗemgal Pulaar ngal beelma ɗemgal ngal ɓamta minen mbawno windude application ji mbaɗi ni min mbaɗ ɗum e ɗemɗe kewɗe ko wayni français ɓol taw hay pullo goto manam fulɓe mbasa ɗum wawde naftorade wona ken ɓamta ɗemgal ngal en wawno waɗede kadi ne arabe walla anglais walla waɗe ɗemgal gongal kono min cuuɓi e ngal ɗo ɗemgal beelma yidde sembinde ɗemgal ngal tigui rigui beelma angal yaroyede so tawi aɗa gonɗini kamin gon ko e dow muɗum
aɗa yiɗi kadi jokkade e wallude ɓamtude Pulaar wat sar application o aɗa wawi sarde namne ɗe sa walam kadi cara application o directement yimɓeɓe ma jiiɗum seɓe jiiɗum ma ɓe mbawa naftorade ɗum e mbawa kadi wallude e Pulaar ballon kadi e liggotoɓe e oɗo fannu. On jarama noon foof ɗo joni comme no neldirino ɗum ɗo ino ɗo somi neldi ɗum neɗɗo o directement on wawa ñoƴƴude ɗo on wawa ñoƴƴidi ɗo wonɗo ko heewi mbeɗa hutoro kiis Pulaar Pro ko application jirude aɗa wawi ɗum jippinde ɗo ma woni o ñoƴƴi ɗo o yaha Play Store so yeehi Play Store ko ni o yirat gueɗe en moƴƴi no fewi sa tawi a waɗi application téléchargé ha gayɗa ma yi ɗo joni min kam baɗɗum noté ha gayno kono mi hollumon exemple oɗo goɗɗo comme oɗo joni application Daari Pulaar joni kam coupure connexion o voilà on paami jiiɗum ko haalde ni tan jomum so ari ma yiiɗo kiis Pulaar o ñoƴƴi dow ɗo ma yiiɗi winda installé mbaɗa installé application o en weeɓa ha maayi donc on jii ko ɗum ɗo woni application o ɗo kiis Pulaar Pro voilà gasi so welam kadi on wawa ñoƴƴude gonɗo ɗo dow walla ɗo o fay e website o site internet o directement on wawa ɗum wadde toon téléchargé kadi on jarama onon foof on beltanama.